boy kali an mané dum aranma am mané battuda yaaraade yilo neddo ñamlam an ko dima gandude mo an kalidu boy aran mina andirani kam yaare mo mi kay mi anda en no worsese mi haalan ma aran mina andirani kam yaare mo ñamlo wala mbodo lubo ay bitig legal sax min mi namnota ko mi dañan mi soro sumi ala mi jodo dum kom ko go mais baba yero tampini te arani mi mbodo hirsimo mi ira o mo ñamlo kam mbodo salo gilo suba kan jaltumi galle mbi mom yo fadam mi ara kum jiddo tan luba kam 5000 parce que kanko yum lummo 5000 parce que ara fama tan kanko lembel mako joni ko puddido ko wawa dum tay jinmi luba kam 5000 mi ida nattude gallo to mi addanani mo 5000 parce que mi mo yo fadam ha para boy walla boy kali ala mi holko hay babu yaro mi anda holko nanni min odon debbo mais on debbo yilaaki jiilido babu yaro on nanni jungo makko non to anda te babu yaro to fayro mi yani mo ko sesade mais koy doole o ardat somo non nani feñe makko non feñat boy kalzu badandi o boy anana mbima boy on darani hay babu yaro ni yo gardanno damar galle makko mi anda non hay min holko nanni mo hen min babu yaro mera kam ñamlaade kalis mais min en boy yaatude min hay dol kama mera wiide mais wallam rek sabu Allah ko sababu ne ma non walla parce que wona babu yaro mi ira nattu ton kam taw mi adani non ko sababu ne ma tottirma mais wona babu yaro mais kadi boy kalzu jango mbiida am de boy wona min wi ma non non kalis ne heewi ko fewni ne heewi ko bonni boy sa hola ke do non bodo wolima mais ko jango mbiida am holon heure 10 heures 11 heures mamar galle ma problème oh pas min boy mami non ok abale merci Argay oh mama Omande be abdardo bam kabiya mo kursi ni da mbadden minema sabu mbodu horsin ma no fi sabu yumma ko nihidu bamma ko nihidu ne gardo dande ni mi ay ha o woppudu me galle o vacances aduna ma mbimi ya wone galle o sabu mbodo horsin ma wana mamma moni oto rewmo sabu wona neddo wona mawdo nyoto ko mawdo feccido ko mawdo délinquance ko mawdo kurjuru ada andi jamburi jambere hore wana jamburi jambere hore de wana kanko non o yidi ko jambere hore ite wana min fawata mo jambere hore so wima yatinanam rat samba ko wiwe samba ko daydo sunno wana no daydo ma nuldu bamma an ara nuldu bamma rap ada nuldu bamma e a resir lembel foti wadi ko fotani wadi pour ko a resir lembel dum suko ni hidu man nuldu dum bam an non ornat hen ni da min baddo mine makko ayino min bayni pasi o bi jidi o yalta e kalle o ettemi jabatani o yaltata an non otona e zo mabbe won zo jam mo zuwono dawo jam mo zuwono dawo continue e terrain jam o ora yalta terrain jam nata terrain boni ar fettato a dañata hen woni wana no de ala cadde Allah cadde kadi min ko kanko wiyata jomi addu ojo o hedo bada saloni kono alandi rek miida kadi tikkanan comme mawdo kurjuru kanko tikkan so tikkani o andi mi yewete so tikkani mo tikkani mo koy dow jam so tikkani taw ko tikkando ma koy dow jam taw an ada wonde jam ada wonde wondibe ma e dow jam ko oto jew tikkere makko pasi kanko ko surga de min woni responsable do peut-être so wi me dégage tan ka dégage o donc min mi tikkan ma wana jame ma parce que mi ma dégage itim yida wi de mo dégage kanko non bodo wa wi de mo dégage wana jew intérêt ma holto feedi gasi neddo non andar haaju mum nen dum tan mi yenno ma nen bingela nen de cinno non
rap yaltinanan rap salo ar haal ɗum ɗo goggoma salo ar haal ɗum ɗo bamma yor salo mawɗo fakka man oto waɗma fakka man eyyi supprime wat supprime min eyyi ittu vocal uji neɗɗo jahannama oto rewmo o nannata jahannama fama yannana ɗon rap sambo ɓuyma yawa ifis ɗum sam a fama an ko wonno fotama wonde haasi matanda ɗum woni armude gueram mbiɗa weera itolu ande fama an min nattima faam way mbaɗa wawi ko sambo wiyatno ko ye bamma resini yumma lemben hay dépense ala koko ñagoto no fawa yumma firna e galle o ye bamma ala hay mbuuɗ hay fisin wino res taw resta ko cuklel eyyi ye way resi ko radio wadde so wi gin cat sermeji gin cat sambanoɗo no e gin cat noon tamboɗo no gin cat kala konngol gaddo konngol atta mo jibinirap ye rap namdi ko fam rap namdi ko mawɗo daña hakkille mawɗo kurjuru mawɗo 15 man mawɗo drogue man mawɗo mo ganduɗa addata tan ko fitna Allah heppanta ɗum on mawɗo Allah heppanta ɗum lawol heppantake mawɗo mo ganduɗa mawɗo so ala debbo so haaji hoore nde no sukka saabu ko sukkata hoore nde woni ko ala hakkille no rutto jukka ɗen ye nanmo don ha hande nde woppitta ɗum e ma ñande piiɗa kam fof ma lumam sawruno mi ruttina ɗum e ma min noon woto rewɓe ganduɗa mi yiɗaɓe resde noon yee man rewɓe waɓe no bambina gabɓuleji noon daso yee man min mi yiɗa resde ɓen ɗon min mi yiɗa resde debbo ha par mbaɗa yaha kadi mo luuɓo dépasse yee man kala biiɗo mi luuɓi dépasse on haala makko yeehi sigue sor kala biiɗo komi luuɓiɗo dépasse on so taw ko somi hettano mi wiyamo feni kala mo wi komi luuɓiɗo dépasse e leegal ngal somi hettano Allah mi wiyamo feni ye feni ye o man ye man min a luuɓima kam ɗo 20 000 a luuɓima Aissata mayam 20 000 mi ke 5 000 an kay an ta mayino hande ko ñamade min joɓat tan hamin ñaata lakal ala hay ko ñamna mbiyaɗa resa lemben ye man min ñamlota ko mo ganduɗa so ñamlima mo bonna inde ma ye man mi ñamlota ko neɗɗo mo ganduɗa kadi so mayi ko naara jahannama direct life en direct toɗo fayi men niga jew ko kalata ko si a moni mawɗo an ittanto hoore ma gueɗal ye lembe lamɓi resi hay goto wawa hen hay dara ye ma nangu ɗon ye min tawi kam ko debbo ndesɗa musta kam nda resani debbo ko sular resɗa ndoko wuyɓe dokkuma ɗum aɗa noon kay wona debbo tottere départ ujunnaje 4 ujunnaje 5 wallay on wona haala ka yo gas yo haala ka gas a mettiniɗe yo haala ka gas mbimami kala ko wone Samba nene yam rabo yo gas mbimi rabo yo gas ko yo rabo mbimi yo gas rabo yo gas yo rabo gas woni wona mo rantere sawdu yo rabo gas galan mi warata yo rabo gas adina wawa hal sular ma gadda do yimere